Yaltide galle o, faamodire e muɗum, ƴetteral, ƴetteral. Ko ɗum tan yiɗanoo, ɗum tan yiɗanoo. Yimɓe jamma e ñalawma tan hol dugooɓe galle kaari en, galle kaari en. Ɗum wonaa laawol. Jam. E Yero. An kam mo njiiɗa fof ara haala tan. Wallahi, ayi. Mi nacci. Wallahi mi nacci. Far calmodira kam. Aɗa selli kam. Machallah, jam. To mbaɗa ni? Mawɗum, mawɗum. Wallahi mi haaɓ galle o tan mbiɗen yaltu. Mi haaɓ galle o. Daali. Giƴam ko moƴƴo. Min bojel ne holli kam Hawjatu. Gorko ari ko, ko Hawjatu ɓoolo ɓoolo holli kam. Te mi meeɗa anndirde mo noon. So mi naatti ga, abbo ga armoy, abbo ga amo hoorata o, faaga, feyni. Min mbiɗa an hono maɗa mbiɗa jogii sukaaɓe. Ha? Kala ko min keddunoo e Kayjaari. Sukaaɓe so ñaami, so mi arti min baabiraaɗo mawɗo kellifaaɗo jaaɗo haa waɗi waare. Wiyete ko kañum ñaami. An aɗa anndiri mi ɗum. Ha? An a wuuri caɗeele de sehil am. Aɗa anndiri mi ɗum. Ha? Aɗa anndiri mi ɗum. Ñanden noon, Allah waɗi min mbaaldumi, pindumi rafi. Pindumi rafi o noon. Mbeɗa yahanno tan, a wasa to a nani ɗum ni. Mbeɗa winndana ɗo ordonnance. Winndana ordonnance o, Allah en hulde yarde mo e galle. Mbeɗa yahanani mi ɓurma tan. Ramadan, Ramadan, Ramadan.